Kasih sana bandera, acuan tak kasih. Segera lihat di Allah. Sejujurnya Allah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah. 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 Nokku o ana faa so jido ma woni don an ka do anana yaajan so tabi ana ko ganya ma do wadi fayso nokku o ana yaaji so ganya ma woni don an ka do anana faa dama na tapa buda patron pardon pas tobe ndade jeje kongo hokki dum en kalisi ande kalisi be tegal mo nda anda tobe kongo lammini dum en anse ko mamadou hamidi bana kongo lammini ma dum fulbe sanani dum ana andi ana koli wallahi ne bama hebata kalisi de a anda mauna en anda de mama laamu to de a anda kutinaji teme dene gimo mo ana fiye becce mun ana daba yehi kongo yehi gabon yehi almay yehi fransi hebi kalisi hebi jawdi hande weli yimbe poti hande weli La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La. Ya Allah Haji Bokar Ahmad Mubarak. La. Abad Tama. Ana Fati. Ana Hani. Ana Yoni. Ana Jordudu. Hakunde Hebere Hebere. Tokyo Hudu Kalo Wonifu. Seku Ujo Seku. Eka Sariya Tati Hakunde Mutu. Eka Dengenji. Antugi Halakan. Halam. Fakko Hale Nede. Kalko Hale Nede. Tawko Hale Nede. Wawa Tate. Di Wawa Tate. No Wali Kukanyu Wawa Tapani Kumseidi Jallo. Tano. Ayuko Hale Jordu Kukanyu. Ender Anno Lama. Bismillah. Ah, Ahmad Jalipa, hala wela. Gisi, yes. Suwiya ma tani Ahmad Sampoli, ada jodi ana hono ne hordu dum yo kali ci badi dum na. Ala. Oy goda ci ne dilli. Ha? Oy. Gawla men gida men hawri e kaseti o. Kaseti o ana hota nyoro hande. Jammo. Ahmad tappa buda. Musa tappa buda. Ba kaseti awlo de ana andi istuwar mu. Ana. Wangal lay wambay de ana andi istuwar mu. Ma buda ana andi istuwar mu. Mali ana andi istuwar mu. Ahmad jeli ba en ana andi istuwar mu. Wa kay Ahmadu farna en ana andi. Ba do kaseti so hoti nyoro. Esinaki. Buta ngal boga. Ba kaseti so hoti nyoro esinaki. Boga Ahmadu farna. Naam. Abu Zaidi Halid tafsir huwa yatana maqama wi aktu bani adam nar min an awlu min bi akhi tan kare alin ta ye mayda tafsir da ni ala ate wi aktu bani adam ate wi jikum jumba ko halate mako ate woni aktu ma wala kango do sew ate ema so horna mo do kade ate ni wo jikum wala ni
ko jikuji wako ci wallahi mi anda woni gam dina ram minan awlubi min gana nelade allah ko min nelade aduna ko hadi kala ko wadi min kalle meeda yimo mi andama kono mi nani inde de dina jalla ya mu jalla ya de ko film Oi bismillah jangu jehen gondo yo
wondo de kanko debbo o waye suka gorko mo fijjata o yoy min e gorka mo mi de gondo e jango mi didi ngatna kam jidi gote o yeddi ko min ko mi debbo mi de wayi bintude hora oy hodum oy mbadda mbabba tan yaha to hayre ne to famin taw mato taw haji imin min jidima kota o yeddi ko min mi de wayi bintude hora suka gorko ba imbabba yeyi to hayre ne to debbo o e gorko mudum en maddi mbabba yeyi to hayre ne to yeyi fa be coyni suka gorko ala genna ana detto yaade tan o looti o haaji haa jango mawo wullaango mawo o wi daa horam haa yaa leytani haa horam suka gorko baɗiɗo mbabba pijannoɗo e makko suka makko gorko yecciti ƴeeyiɓe nde yecciti so tari ƴeeyiɓe nene faa kamɓe ɗin huɓe yiiɗum tan debbo o weddi gude mum faa laaɗi o taarti o saani a enɓe o wi o wondiri mangu joomiraaɗo so wonaa o suka gorko jahooɗo jiiɗo mo jooni o e gorko makko o so won meɗɗo yiide mo ɓanndu meeru wato iwɗo woni jooɗo haya on nde woni soga makko gorko piijo e makko honum gorko o miijoto gorko o ka sikkan o ko jaho e laaɓi mum tum kanko ne few yene on yo wartoo kanko wi ya faami yiima tama o wi o wonni so wonaa o e gorko makko o la ilaha illallah muhammad rasulullah ƴeew tan jokka woni golle waɗi koy hayre nde huli hayre nde hoore mum huli faddiri ɗo wonno no o kabaru foti mawnude ɗum allah wi haa ɓe rewɓe arɓe mayri kayɓiiji maɓɓe ɗen ɗon maayo ɓaleo fay goto annda ko woni mum so wona allah nimre jamma fay goto annda ko woni mum so wona allah debbo fay goto annda ko woni mum so wona allah ɗum saabi so mbiɗa janngina yimɓe ɓe so neɗɗo ɓami rewɓe ɗiɗi hono waɗanta ɓe tawa fiyataaɓe debbo fiyataake debbo huɗataake debbo funtete sa ɓami rewɓe ɗiɗi hono gaɗantaaɓe debbo gooto so yehii jeere so wonko cooɗɗa a feccan gilla awaray cuuɗa feccere wootere ɗe sa suuɗiinde gise wallahi feccere wonde nde gadda ɗum gaddaɓe noddaɓe kamɓe ɗiɗo futawa eɓe jooɗi mbiya ngarega ɓe ngara ƴeewo o e lebbel ngel futawa ne jooɗi mbiyaɓe geɗal moɗon nani nangge geɗal moɗon gooto fuu dokka ɗum geɗu mum tawa na jooɗi mbiya immoɗe ñeete nder cuuɗi mum ɓe immoɓe naata so ɓe naati cuuɗi maɓɓe immoɗa jaha to jeewoto hono feccere cuuɗuɗa nde feccere cuuɗunaade nanna jeewo o faale suudu mum to mbiya a yii an woni jeewo galle o ngel dewel kuɗangel en tampini kam mi nimsitii ko nde somi gel mi annda somi seerata ngel jangoni ay o debbo ko kuɗa ɗo somi waali suudu makko to o waalan dow hooran com an woni jeewo galle am mi annda fof nadde mi ngel dewel dow hoore ma mi tampinma an woni yummol sukaaɓe nanngu an gaddanmi o ɗo ko yiiɗa e galle o fuu yo arsuku ma wadde ɗum tiinde ma wadde wallahi hakkille heɓi kam so ngel mi annda somi seeratamo jangoni nana debbo jeewo o jalla wiya a fati seer mo nangguinmo taggu makko tan neɗɗo ko jikku mum tinna watta seer mo mi ñaaguete mbiɗa ñaaguima watta seer mo ittinan tan mi seeratmo gise goppamo tan omo ñaagoma jaaha to debbo jombaji o to to denmel ngel tan mbiyar jiiɗen naata ley ton mbiya yii ɗum an gaddan ngal dewal kuɗangal wallahi so an addi nomi yiide mi ɓamatangal gilla allah taggami mi yiya mi nimsiridi o golle so mi yehii to makko o lonnata o lootata ko suudu makko no hubbuɓe ɓoori mi waala mbiɗa ñaaño sukaaɓe ɓe mbaalane coofa dow hoore kuɗaɗo wallahi so allah mi annda tomi seerata ngal dewal egal haamdi jiila hoore gota feɗinumaaɗa o debbo o heddata ko ɗono wattintan debbo e fatiwan ɗum nangguirmo hakkille makko neɗɗo ko hakkille mum tan acan ni haraji mi seeratmo tinna watta seer mo ɓe ñaaguete jalta gooto fof yaltan ana moamma ana nodde ana wakke kulle nder suudu to galle ma hawri gooto fof yan futti goɗɗo so ɓe jalti gooto ɓona jala goɗɗo aɗa sikka jalanan ɗum tawa koye jalɗu mum tawa an ne ka fewnuɗo galle ma waɗi saria allah fonni feccere allah ne kamɓe ɓe kaɓata kasi a ni garanta debbo ma so ka tawi debbo so tawi emo dawa gooto makɓe ana yaha e ɗannal ɗowta ɗum fa yetto damal mobile ɗo mbiya wata ɓooy tan de aɗa andi an woni galle o so a ɓooy tan galle o bonan caggal ma min mi walata ɗo hannde sa yehi joni joni mi hirdiran heddega mi yarana hedde gimbanna en nami yarana hedde golomin en nami yarana hedde majje inda to jaata tan ka a so tawi o yehi fa mobile ngel sukkiti fokkiti garta ley galle ma ga momariɗum a ajjirata mbiya alhamdulillah rabbil alamin allah kuɗaɗo o yehi hande bone o yehi allah no wawi o maya pat kamɓe kadi koɓe gadda guirɓe guir ñamon o to ɓooyata so allah jaɓi o ga o a tawtete jam
galle ma de beli ni debbo warante debbo fiyataake Anda,
jida ma da ner suudu njodo da bi'a ada nyumo no mo huuli ada halana mo sirruma so leeti beede tawto ya sirru o luumo jeede sirru firtaama woni hande gilli keeyi kon hoolaade famdi ko hoolaade woni ko darte de ngalaado ne tagaade muhammadu bin abdullahi hono wiyete muhammadu o wiyete ko muhammadul amin muhammadu ko hoolaade ndaga non gilli ko hoolaade woni saabunde mum yow wutte goddo o wutte tafamo o ko entam entam nde allah taguno entam nde o waɗi saabunde mum ko yurmeede yurmondire hande entam heewi yurmeede famdi anna a waran e galle tawa yimɓe jiiduɓe yumma e baaba o toonno saggini to payanel mum o ga aɗa saggini ga payanel mum woni heɓa o to o ga yerkita ɓe on nani na on nani ko heɓi kaari hanki ko bone heɓi mo hanki ñaw ana mi wiwo yo deejo deejata accuma huɗaɗo haalani momo wiyao pompo kam min o anda kam tangata fiɗin fijja o ga nde bone heɓa ɗum o to jala yerkita jaleɗe naata e wuro sooro ana haalna wonɓe mawnam kaari hande miñam kaari hanki bone heɓi mo bone naati makko giɗoam kaari bone naati makko hanki naati naati bone heɓa oto o ga jala bone heɓa oga oto jala ba bone ñamaɗe buuru ayiyi enɗam heewi yurmene yehi e haaji mum mi huli o samanu nde seeku mamadou hamid yo allah reende no oɗo samanu seeku mo fenata seeku mo hulata haɗata fiirtata aadi allah ñeegaaki ñaagaaki ñamlaaki ñangitaaki ñama kala ene ñaagotoɗɗe jawdi muɗum ñaagaka so tikka seeku mamadou hamid watti a maayi jamma seeku mamadou hamid watti a maayi ñalowma seeku mamadou hamid watti a maayi subaka watti a maayi kiikiiɗe mo wala hakkille so nani ɗum wiya heɓeta kene heɓe sane sanani ndiyama watti a maayi jamma watti a maayi a gumɗa wala yitere so neɗɗo maayi wala yitere jamma e ñalama fo jamma mum sanani ndiyama watti a maayi subaka watti a maayi e cukako so neɗɗo maayi e cukako maayi e subaka law sanani ndiyama watti a maayi midi watti a maayi e cagatagal sanani ndiyama watti a maayi abada watti a maayi accayi ɓiɗɗa wala inde sanani ndiyama watti a maayi takkosan watti a maayi joolade so neɗɗo maayi joolade maayi takkosan nden wutte goɗɗo o wutte nana e wat wutte nayo o homo woni on wutte wutte nayo o woni de dewgal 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 gise nde allah tagguno e dewgal o waɗi saabunde dewgal nde ko sutura saabunde dewgal ko sutura cuuro nire cuuro nire hande dewɗe ɗe keewi ka sutura famɗi yo allah reede hen o samanu nde dewɗe ɗe keewi ka sutura famɗi oto banggane jenna worɓe ɓe goto fo ana wiya gorko o gokkoni gorko am o waɗaka barke gorko am ni o wayi ni e ni gorko am o wayi nokku fo to joɗɗa tawar worɓe ɓene goto fo ana yenna debbo mum hande dewle ɗe keewi ka sutura famɗi yo allah reede wutte goɗɗo o wutteji ɗe allah tagui ɗi wutte goɗɗo o yo jawdi nde allah taguno jawdi nde o waɗi sabunde jawdi ko barke hande jawdi heewi kono barke famɗi nam amadi ɗi baba seeku ceyiɗo celluɗo aadi a yii bokar ko ɓami andande bamma en e mamma en fa yettima hakkunde moɗon hande hakkunde hebbere e debbere hakkunde lembuɗo woni ko timi ngeño mo wala fiche mo galle o andanima o yoɓi saabu kasetiji ɗi ceddi kewɗi ɓa mamma ka hono o yaafade fiyata joni ɗo wiyete sonta soya sontere boomi ñattere suru bayi tasara jokol sonta ɓire ƴiɗam ñatta ɓire gonde bippali dutte e gonoji tan amadou sambole heɗo ɗon geɗu ma wonɗo wonko tatto fula jerde so heɗɗo ɓamde ɗo kasetiji ɗin kasetiji jalɗo mum ɗimaɗe nder mali e dow bama ñaare taba ñaare siba ñaare ɗo fiyata joni to noddama yo geɗɗu woɓɓe worɓe suyɓe
lolu ko kota joni nak la haji muhammad rasulullah bur ko sama e marma mina e mutal ko watam e to hordiru chegu hedo dello dum hoden tano yimbe kenya haga hande warde sugade jukon be sugade hulde gatti suudi nakki suudi be mi e gadjalle ji habbe jibe le ladde alla yolom be na to be curti baru do hono neddo narata do lokki be na to wula wodaaji fu ko awlaaji biya biya pilli to kidi je chako morli chako dofe yengi to tuso tinni to jappe je chama tal tal di chumba wonde di madi jappa ko isuga be kol ay gorko o warta ma joni kono ko tawda mama e mama en tuso mama ko wodi do gala jam bodo jamati ba dama yela ko fiata hoddu do joni wulata fenata jamata ko wala fiso ngale gisi yesu ha amri jeli baba mawda nge Wala
fuko umaru idi halnali kambe kabaruji modon wala fuko usmana kulbal yel karnali kambe kabaruji modon ayi hoddu wala hala wala kuba wala seenu wala bay wone wala adinya so wala yidi neddo ko jidda ko bele ma yida ko so weli adinya o kala wala taa ayi ne hala ni ma gede jeegom de moja e fay e goto kono yimbe jeegom di buri bonde yaawre moja e fay e goto kono ardina do leñu o buri bonde almane jaawdo wonna aniru jaawdo wonna hore kono jaawdo wonna ayi yaawre moja e fay goto kono yaawre buri bonde koy ardina go gede jeegom biide ina bengel yaw daminare jori moja e fay e goto kono buri bonde koy cierno gando annabi nuhu alayhi salam iblis wari e makko obo jogi dembe yi hore nde ana mawni daande nde ana juuti gele nde ana juuti kanko o wari nde o warno nde kanko iblis annabi nuhu yi bo huli woni moolade mo wi ko moolata min tigi woni don o wi ho iblis o wi min tigi seydan o wi kanko tigi o to nyaata o wi gamangar mi woni jam o wi mi gardo naatude fedde mi naata yimbe du wari fedde mi heba waaje to mi heba be maaje to mi garde be gonda am min seydani balli di gonda e ma du woni yiya neddo wadi wutteji moji joddi yiya neddo Allah anni taw berne de ko berde seydani fedde nar kam annabi nuhu yimo yalto ka fuda e iblis ya dali wa kam o mi riwete iblis ani eske o mi lesa mo am annabi nuhu annabaji Allah o mi baddani no ma gede joy fami halan maade tagore Allah de fu jabalikaf am ko de Allah tagay min goto andi de yaddo fay goto anda horo den tan gede jeego so wana min tan goto mi baddani no ma den gede fami hal ne ko halti tagore de to ka sa riwi kam mi hayti halan mi demale e pi so mi hal nay ma de majji am ko de Allah tagay so wana min de mi hal den min nyaaki ma annabi nuhu suna annabi nuhu o yemma o andi hore makko den annabi nuhu de yemma o andi hore mun de o fiji tan jomiran subhanahu wa ta'ala Allah yimo Allah subhanahu wa ta'ala o yimo annabi nuhu yaawi o iblis haala ne didi det gede didi det so haala ni ma deda gede didi tan gas kedde ke didi de fana der gede didi de den annabi nuhu warti so haala ni iblis yidi de halki adlo o ko al hasad wal hirs haati dagal e diri on nani ciar usman umurana hal hanki hal hasida o yi sedo wadi duubi capan tati ana rewat Allah ana wirda tijani so haati dagal ne berde ma o yi abirda o yi abirda ha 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 ka sa tan yi majjada ma ya ka sa tan yi majjada ni adama da gudu ala ka da nyalde kiita da nyalde taskade
tati lewru ara hen ko dum saabi nyande tati lewru ba men adama e yimmen hawa jaltina e der ali jennade nyande men fuddi tan biraduna nyande doy lewru.